Yo jam kisi woni e moɗon musidɓe, haray mi salminiima, mi lannditi so tawi tan alaa e moɗon onon e denndaangal musidɓe mon, ɓe innde mo yettoro mum kala ko woni kan laalagal aduna. Musidɗo mon ari hono fello. Kesi ɗo e fii fensitangol en seeɗa e ngal lanndal ngal mi sakkitira ɗe balɗe ɗo, mi winndino on ka nder page am, mi inni yo on waawi winnda ka nder commentaire ji toon piiji ɗi humpa ɗon anndugol ɗin ka senngo ka Pular. Woodi noon piiji gon to yaltuɗi e ɗi mi habbanooki, kono e mi waɗi ɗo kaydiiri ka mi ɓaŋŋini, annda hoore ma fii wata mi faljo, mi tamƴini tun kala ñali kadi Allah mi waaw jaabaade lannde mooɗon ɗen. Haray kadi anndintingol tun jama men on fii faaleteeɓe ɓeytaade ka senngo ka Pular ɓen, wonɗo ni mo buy lantala, Ariane ko honno wonɗa gertude, Ariane ko honno wonɗa nanirde Pular, ko honno wonɗa feccitirde Pular ngal. À part no anndirɗon noon, Adlam on hino woodi, application on hino woodi, e kadi jannaaɓe ɓen kadi hino woodi, kadi kala faalaaɗo janngude wo kadi menen kadi ko ɓen janngayɓe men tawa e muɗum. Fernde no woodi fii annda hoore ma inna ɓe janngol Adlam on haray no sattani ɓe, ɓe waawata ɓay haray binndi ɗin wonaa e latin o winnda. No yirɗon o livre ɗo, Parlons Pulaar, ko Amazon ɓe yeeyay mo. Livre on sinaa mi fawi ko 15, 20 euros o yeeyete. Mi annda parti telen ka meɗen Lagine to sino woodi, kono wano Europe ga on hino waawi mo ordinde. E piiji buy hino winndi nder ga wano bombe on no. Mi annda tun si tawi on waaway yi'ude fow. No woodi piiji buy ko winndi nder ga, no gasa ɗo on waawata yi'ude ka nder écran, kono ko honno haalirte wonɗo ni senngo ka Pular. Par exemple, ɗo ni honno dire au revoir, divorcer, donner, dormir, ɗum ɗon fow, dire au revoir, waynagol, divorcer, seedugol, ɗon, donner, jonnugol, dormir, ɗaanagol, sifa ɗin piiji ɗon fow. Donc, eno kontirte noon e piiji annda hoore ma base ɗin fii wano marɓe fayɓe mum ɓen, wonɓe ga ɓen, ɓe hara wonɓe janngude français no faalaa ɓeytaade moƴƴa ka Pular wano piiji gono ton. Donc, livre on no waawi mo yaade ɗaɓɓoya mo ka Amazon, Parlons Pulaar, so on waɗii mo, ɓe waawi addande livre on, waawon ɓeytaade seeɗa e senngo ka muuɗum. Ɓay no mi innirta noon, ko fina faama faamina, mo faami koye faami hedditiiɓe ɓen kañum kadi janngugol ngol winnda, itti sikke noon haray karamokooɓe meɗen ɓen, itti sikke noon kadi wonirɓe kadi senngo ka Adlam ɓen, ma hikkaniiɓe senngo Pular ɓen kadi. Ko ɗum ɗo ɗo, ko sifa ɗi piiji ɗo ɗo waawata wallitaade fayɓe meɗen ɓen fii wata haala kan mulu. Ɓay leñol, so yii leñol muli, anndu ko haala kan muli. Donc, haray no yiirɗon noon, mi wonno ɗe balɗe ɗo, ngal lanndal ɗo, min ni mo ɓe hino waawi winndude ko honɗum humpa, ko honɗum faala anndude ka Pular. Woodi noon piiji seeɗaaji yaltuɗi ɗi mi ɓaŋŋini ɗo. E ko adii kon taw, mi yon tollande goɗɗi gono taw, mi haalanay on ko honto innde maɓɓe ɗen iwi e nder français on taw, fii yo on faamu e jaabande an nden ko honto iwri. Mi wino woɓɓe no winndi toon, ɓe waɗi transport. Mi anndaa noon transport on, si tawi haray ko mbuuɗi yoɓeteeɗi ɗin, e si ko moyen de transport on. Kono nde wonde je ɗaɓɓitay signification ji ɗin e français, parce que signification ji ɗin, tawan no mot on haray signification makko on himo yaadi e muɗum. Ko si ko piihun kun ooti woni watta ko, maa ko piihun kun ko watta kon. Mi yino goɗɗo on kadi winde kadi on ni o ko honno ampoule innete, c'est-à-dire ndaygu ngun, ko watta ndaygu ngun kon. Kono taw on mi anndinay on ampoule e français ko yettoore inventuɗo ampoule on, parce que ampoule jannguɓe ɓen no anndi ko ampère innete. Donc on ampère on noon ɓe ɓeydi ɗon noon on ampoule ɗon. Wonɓe jannguɓe ɓen hino waawi arde confirma noon lan no gasa waɗɓe ele honno électronique ɓen seeɗa e muɗum, hiɓe honno hiɗon anndi e jannguɓe on domaine ɓen ɗon ampère ji ɗin ko ɗum, ko ɗon ardi innde muɗum nden. Donc amma ko wonaa ɗum no waawi innde ndaygu ɓay ko dow koko ndayginta. Wano torche ka meɗen ni ɓe inna ɗo ni honno koko yonnorte, koko yonnorte, ɓay koko ɓawli, koko jalbinta. Donc si feƴƴi ɗon e goɗɗo go lanndal hikkungal ɗon ngal mi ƴettuno ɗo ɗe 17. Mi waawan ƴettude fof kono ɗe ɗo adaaɗe winndeɗe ɗen mi ƴettuno ɗe. Lanndal hikkitingal ɗon ngal goɗɗo musidɗo men lanndi wo ko honno peintre innete e Pular. Donc peintre koko pirintinte, ma pirintingol woni peintroowo on. Mi faamaani moƴƴa lanndal makko ngal, si ko peintre on matériel on o lanndi, e si ko peintiroowo on o lanndi. Donc peintre on ko pirintinnoowo. Peintre on ko honno, ko pirintinni ɗum, pirintinni ɗum. Donc ɗum ɗon waawete sifaraade ka Pular senngo ka meɗen. Ko hikkiti ɗon ko miino goɗɗo goo kan no lanndi toon, o inni wo ko honno fenêtre innete ka Pular. Donc fenêtre haray no anndirɗon non, fenêtre ko innete ka Pular ko haynorkun. Haynorkun ɗum ɗon woni kaka haynortoɗaa, kaka henndu naatirta. Haynorkun woɓɓe kadi no inna toon kadi hinorgal. Hinorgal kadi wonaa wasi ko ɓoyli, ɓay ɗo haray ko waɗi budde ka henndu, wonno ka waɗi budde, budde ka henndu waawata naatirde, ka waawata nawrude yiitere ma, yi'a ko hekki, ko woni gaɗa to, woni gaɗa maaɗa. E wonno ɗon kadi landiɓe lan kadi wo ko honno plafond innete ka Pulaar. Donc haray on anday nde wondeji goɗɗi gono ton ka sengo ka français ko gonga. Itti sikke non wano ɓe hekkani ɓen sen kadi lamen ɓe wadde ber ko ɓe wawi kon fof. Fiyo jama on ɓurtu faltade moƴƴa ka sengo ka Pulaar. E wawi jokkitude wano Hajji Aissa Sow en ma Needi Fouta en waytayɓe e maɓɓe. E ɓe yewta en piiji buy ko honno noddirten ka sengo Pulaar fi wata en fi en falto ko honno e i noddirte. Kono plafond wona ko Pulaar, mi wata inde ko war ñakere. Ɓay kono enen har law ko ɗum ɗon waɗayno ɗen dow. Kono so en ni war ñakere, war ñakere nen kaka sengo ka yaasi woniri. Donc mi hoolaki Pulaar laaɓungal ngal, ma Pulaar selluka kan hino jaɓi ɗum ɗon. Hatta so tawi no woodi ga kadi annduɓe kadi honno plafond kadi wawete noddirede ga Pulaar, hino wawi en ɓangintinande ɓay ko piihun sakkiti kun arde. Si feƴƴi ɗon, mi goɗɗo no windi ɗon, o inni o, ko honno innirte tu n'es pas gentil. Donc mi faamaali tigi tigi hari on landal ngal e adi ɗon. Kono tu n'es pas gentil, ko innegol, innugol o ti a moƴƴa. Tu n'es pas gentil, a moƴƴa. Ma o ti moƴƴaki e ma, kono ko a moƴƴa. E landal hikkungal ɗon ngal, o inni o, honno innirte je suis désolé. Je suis désolé ko woni miɗo yaafini. Andi ton noon mo désolé on ko kala ko piihun ko waɗɗa ko metti ma ko mettata yaafinagol. Yaafinagol. Parce que wala andi woɓɓe ara yinta noon, on yinta noon, ok, awa honno mi innirta? Ma on no, je demande pardon. Yaafinagol, je suis désolé, innugol ɗo no demandagol pardon. Fof ko objectif goto on, à la fin o mari. Ko contexte on haray nde wondiji seedi e muɗum. Donc, je suis désolé, o tino wawi innirde, miɗo yaafini, ma miɗo yaafinade, ma miɗo landi yaafuye. Ɗum ɗon fof haray ala ko ɓoyli e nder muɗum. E goɗɗo go on, goɗɗo go kadi mbiɗo win ɗum on wo ko honno innirte, c'est-à-dire, parce que ɗa enen fulɓe ɓen hiɗe yiɗi koye mum ko innugol. Donc, parce que, c'est-à-dire woni ko honno, woni ko woni, ko woni. En fait, na innugol c'est quoi? C'est-à-dire woni ɗum ɗo, woni yewtere nden. Parce que sa ndaari ko majeure partie, si innama c'est-à-dire e français, no woodi ko woni arde yeeso. Woni maana ɗum ɗo. Wona ko nante en kon arabuɓe, wona ustaz ɓe mbuyi, anana ɓe na, nde ɓe yewta ɓe na yaani, yaani. Yaani woni wonandema. Donc, ka meɗen en yiyay jannguɓe ɓen, ɓe on, ɓe ara, nde ɓe yewta, anana ɓe na, yaani Allah daali, yaani kaarijo wi'i. Donc, yaani o woni konko woni. Donc, ɗum ɗon woni enen fulɓe ɓen, souvent inneten on, c'est-à-dire non. Goɗɗo goo kadi min no windi toon, on no windi toon, on wo ko honno avion wawete noddirede ka Pulaar. Donc, min mi waɗino vidéo ka mi explique ni ko honno avion wawete noddirede ka Pulaar, kono mi anndintina ɗo toon fii yo jama on waawu annditude fii wata haala kan, mulu. Avion hino inne ka Pulaar meɗen weeyankowal, ɓay koko yahata ka weeyo, koko weeyoto. Donc, weeyagol ngol non koko mari kon maana gabatti ɗin. Hannde on yiyay ono yima ɓen ɓe inna ɗo ni, wano woɓɓe anana ɓe inna laana diwooka. Ɗum ɗon fof wona ko woni, kono ka Pulaar ɓurngal laaɓude ngal ko weeyankowal wawete noddirede. Mi wanno vidéo ɗon kam inni avion no inne weeyankowal, oto no inne werlawal, vélo no noddire rafra turu. Mi wanno on kadi vidéo kam explique an tawon ko honno wono moto ma piiji goɗɗi gon toon ɗi gollirten kadi ko honno ɗi wawete noddirde. E ko hikki ɗon ko min goɗɗo inni o ko honno gâteau anniversaire noddirte. Ɓayno no andi anniversaire haray ko ñalande inneten nde oti jibinani hay sono ndema wona ko piiwon kun ka naamu meɗen, kono joni en ƴetti, en watti wasi kaka quotidien men, en watti ka gurdam meɗen, en watti ka aadaji meɗen. Yande si goɗɗo woni anniversaire makko ɗo, aynana on no a souhaitali mo anniversaire, ɗum no wawi addude hare. Si a souhaitali anniversaire ɓeygu ma, ma mo honno, ma mo wonduɗa, ma wondiɗo ma, ɗum no wawi on addande hare. O innama an a ala miijitade fii makko. Donc, haray anniversaire ko ñalande oti jibinade. Hono noon gâteau on innete? Gâteau no inne ka Pulaar meɗen, ka Pulaar laaɓungal, no inne ŋoolere. Ŋoolere. Gâteau innete ka Pulaar. Hatta noon kadi, so tawi on hoolaaki ɗo, waawi taskaade kadi. Ma sina on ɗaɓɓitoyo livre on ko min noon ɗon, Parlons Pulaar on ɗon, no gasa ɓe yaltina on ko laaɓi e nder muɗum toon. E si feƴƴi ɗon, goɗɗo go inna ko honno train waawi to noddirde alors ka Pulaar? Train ko laana ñordi. Ñordi ndin noon, ɗum ɗon noon woni ñanɗe ɗen, ka ñorƴata ɗon, woni ka siŋoto ɗon. Laana kan noon, ɗo anndi ko kala ko luggi. On ɗo ni woɓɓe kadi wi'ata tankawal kadi. Kono tankawal no waawi wonde, won yahata ka hoore, honno ka hoore raayje ɗum woni, ñorde ndin. Maanaam woodi kadi ka waawata yahde ka nder ndiyam, parce que batooje njane, njane, njane ɗen, ko ɗum ɓe noddirta ɗe, ɓe wi'ata tankawal. Tankawal ko kala ko piihum mawnu kon ko waɗata goɗɗum e nder muɗum. Donc, si feƴƴi ɗon, woɓɓe goɗɗo no inni o, jikku ko honno montre noddirte ka Pulaar? Montre no inne ka Pulaar agogo. Montre no noddire ka Pulaar agogo. Mi wanno vidéo kam inni montre no noddire agogo. Minute no inne hojoma, leer on no inne njamdi. Leer on no inne njamdi. Njamdi nayaɓiri, njamdi jowaɓiri, njamdi jeegaɓiri, njamdi sappaɓiri. Haray njamndi ko ɗum ɗon, na non njandi. Njamndi, ɗum ɗon woni l'heure on ka Pular. Donc, innayɓe saa'i, saa'i ɓen, saa'i ɗum ko e nder Arabu iwi. Donc, saa'i ko e nder Arabu iwi. Hiɗen gollirde non ɓay haray ɗen hawti diina kan. Kono saa'i ko e nder Arabu iwi. No wawi no innirten ɗo jooni ɗo ni, honno, subaka. Ma wonɗo ni, woɓɓe ɗo ni, honno, wano futuro on, ɓe no ko Maghrib. Ma futuro on, meɗen anndi ko fitre on ɓe ɗumani ɗo. Kono l'heure on ko njamndi. Ɗum ɗo non saa'i no wona sen ɓoyɗi, kono saa'i ka nder Arabeere ɗum yalti. Numéro téléphone, numéro téléphone no noddire tonngoode. Tonngoode ma raŋamere. Mi sifano non ko honɗum sendi ɗiɗo ɗiɗi. QR code. Ko anndon kon QR code, ko watte ko scanete kon. Annde QR code scaneteɗo ko numéro ji woni nder ton. Ko ɗum ɗon innete raŋamere nden. Ko numéro ji woni ton. Donc, tonngoode nden non ko numéro ma téléphone an personnellement. Donc, mo inni on jonnan tonngoode ma nde, ma mo jonnan raŋamere ma nden, alaa fof ko ɓoyli e nder muɗum. Hatta non kadi hiɗo waawi taskaade wano janna ɓen adlan ɓen, ma hikkani ɓen sengo ka Pular ɓen, no gasa piiji buyi no ton, hino ɓe waawi on faltaade, faltude e muɗum ɓurton ɓeytaade. Parce que ganndal gooto wonaa ganndal. Min ko ber ko mi anndi kon mi woni ɓeydondirde e mooɗon. Onon kadi so on taskike kala ko on tawta e nder muɗum no waala innde, "Ah, Ariane, min ɗum ɗo ko nii mi anndiri." Ɗe waawi yewtude nder muɗum, no gasa mi waɗoy kadi vidéo e fii muɗum, ɓurten ɓeydondirde. Si feƴƴi ɗon, lanndal sakkitoral ngal ngam ƴettuno ngaɓa e hari ɗe ɗuuɗi, lanndi ɗon ko honno calculatrice innete. Calculatrice no inne ka Pular, hiisirgal. Na non hirsirgal, hiisirgal. Hiiso ko calcul. Donc, ɗum ɗon kadi ɗo waawi hewtande en karamoko men jannaɓe addan ɓen, ma hikkani ɓe yeeso ka sengo ka Pular ɓen, ma hiɗo waawi lanndaade taskaade maɓɓe, kono calculatrice ko innete ko hiisirgal ka Pular, ɓay calcul on ko hiiso. Donc, si a hiisike, senndindira piiji ɗi. Donc, calculatrice no waawi noddireede e Pular hiisirgal. Donc, haray musidɓe, ɓe ko ɗum farno ɓeydirgol e mooɗon seeɗa, fii sifanoo on seeɗa, e ɓeytana on nder faamere annden. Kono on annditay tun no woodi piiji gon ton, hara ko inɗe majji jonna e latin on honɗo ni. Donc, inne latin on woni français, anglais, ɗuma. Hara on mooɗon fof fayda ko piihun gootun kun ko non wona noddireede. Du coup, ɗum ɗon haray ko piihun, ou soit inventuɗo piihun kun on, yettoore makko, ɓay ɗon anndi ɗo piiji buy kamɓe ko non ɓe gollitirta. Donc, hara ɗin ɗon ko si en sincanɗi enen hoore meɗen innde, si naa ɗum haray ma noddiren ɗi kamɓe no ɓe noddirta ɗi non. Si puutooru naɓaama ɗo nokku goo, woɓɓe no waawi innde to ko chapeau goo, kono ɗen anndi innde mum ɗum ko puuto, ɓay haray kaka meɗen Fuuta iwri ko enen jonni ɗum innde puuto. Ko enen non anndi haray taarika kan, si en haalna ɓe honno on taarika kan, kono oɗa so inni chapeau, oɗa so inni honno, casquette, kono ɗen anndi ɗo si innama puuto, ko ɗum ɗo ko puuto. Donc haray e cenɗe haalaaji buy hino ton, konnguɗi buy hiɗen gollirde ko wattangol tun yiila. Gollirgol ngol wonaa ella. Ko woni ella on ko gollirgol haa yejjita ko honno ka ɗenngal muuɗum kañum waawata noddirde, kañum waawata innitirde koy piihoy e ka ɗenngal muuɗum. Donc haray ɗon anndi menen meɗen ber ko mi waawi ko meɗen etaade, mi wanni on vidéo ka honno téléphone innete, ko honno waawete noddireede écouteur, ko honno micro, ko honno message innirte, vocal ko honno noddirte. Hatta kadi si tawi no woodi piiji ɗi on faamaali, ɗo waawi law winndande, mi ndaaray e premier commentaire ji ɗi, ma annda aroma piiji ɗi mi waɗaali ɗen, mi ndaara no feere ɗen hejjiri wo, mi aray ka mi sifanoo e muuɗum, e fii yon ɓurtu ɓeyditaade. Kono ko mi innata kon fof haray mo bee e meɗen ko en ɓadito karamoko men ɓe hikkani ɓen sengo ka adlan ɓen, mi waɗna on ɗo contact ji ɓe waawata noddude, wano Hajja Aissa Sow en, e Hajja Lili en, hooreeɓe maɓɓe moƴƴa, wonɓe hikkaniiɓe en e muuɗum e cenɗe aduna on fof, wonɓe wallude jamaa on fii janngugol ngol. Janngen ɓay ko ɗum ɗon waawata en nafude, janngen ɓay ko ɗum ɗon waawata en danndude, yollude haala meɗen kan. Janngen, jannen pay meɗen ɓen, ɓay ko janngo, janngo ko ɓen ɗon woni ko français ɓen ko avenir meɗen on, ko ɓen ɗon woni janngo meɗen on. Enen hannde hiɗen ɗo, janngo, en anndaa ko honto wonɗen ikkotirde, kono enen kadi kala ko accuɗen ɗo wo ko moƴƴi e pay meɗen innoyee ɗo hanki, hanki ko baaba en maa ko kaariijo ko accini ɗum ɗo. Hannde, hannde ino haaleede wano haalaaji Pular lugguɗi, Tindi e Taali en, ɗum ko Allah e Amadou Sow en waytay ɓe wa maɓɓe, ɓay ɓe etino, ɓe addaano ella e muuɗum, ɓe wonno ɓe ko ɓe waawi kon hannde, hannde menen meɗen arde, men yaha e men honno men yaha, men jantooɓe, e o yii wano banndiraaɓe men ɓen, wano Kajjatu Sigon en kañum kadi hino jokkiri golle ɗen, wawtayɓe e maɓɓe, ma Amadou Simba, lanɗo Pular en, no jokkiri golle ɗen, wawtayɓe e maɓɓe fii semmbingol yewtere nden, fii semmbingol ɗenngal ngal, fii semmbingol naamu ngun, fii semmbingol fina tawa on. Haray annditee ko teddini hoore mum si tedda. Ko musidɗo mon Ariane Hoore Fello arɗo ɗo, fii tesitagol on seeɗa, piiji seeɗa, yo honno waawde noddireede ka Pular. Haray albarka mooɗon, miɗa weltini on, hiɗen weltindirani e message si Allah jaɓi. Rewen ton, Allah sankay. D'accord. Désolé.